jawabu yamol fere midi mi jabo kala goto pat lara jawabu majum etaka numeno yamiyam o yamiyam yo no wadata to posti estati mako ha telephone mako ho posti estati ha WhatsApp o posti ha WhatsApp na normalement ha WhatsApp man tare estati ma jorata o yidi to posti ha WhatsApp do estati majum dilla ha story mako je Facebook bo estati man yaha joda ha ton bo o yidi dum lata dum hunde gotel to posti ha WhatsApp ni yaha posta ha story mako je Facebook bo be automatique no man on o yamiyam mi yidi mi hollawo video majum seminu mi wi kai nana kanko tan mari haaje do yimbe jurdo mari haaje majum mi wi accu mi wada video mi wadda non on fumoron on dara on nafitoro be do majum dum don mari nafuda sosai dum hisnete ha wadugo a posti stati mada ha WhatsApp a wurto a yaha nasta Facebook a posta stati dum hisnete banni majum ta a posti je ha WhatsApp mara doni yaha posta ha Facebook mara bo automatique ko dum bindon a winda stati mara je WhatsApp dum yahan dum posta ha story mara je Facebook seto a yidi hadugo a hausa hada amarai haje je do kam ya ha Facebook mara midi mi holla on sirri majum hagal WhatsApp dum wadete bandirabe awala haje hosugo application fere nga heba wara do majum on kofnama on gettama on gelanama hayro jirudi gadane video ro like on like kana video ro hokkugo am sembe ha wadango on irada video ji banni ton don like on don abona minin bo hokkana min sembe min tokka wadango min irada video ji banani majum useni bandirawo to ha Facebook alarata lar hado wadi like ha les like aram ta abonai ha Facebook majum ha page amin jey pullo tekdo useni abonu ha ton non to ha YouTube alarata bo ta abonai useni min non tore habdu abonu ha chaîne amin jey Fasaha TV gal YouTube wadan video majum like to wala nganyandi ha bernde mada sankitan sobiraay mara bo video ajum kambe bo be ndara bana wi ko partage am sobiraay mara kambe ma be ndara mi itti ngayandi be hasadaku mi wada nay mo yamiyam jamol majum fere mudum video majum mi wi ono ma on no mari haaje video ajum mi hosi mi wadi video majum mi waddi mi publie nga heba on ndara ono ma on nafitoro dato mi be ngayandi mi be hasadaku damaranta on no video majum mi hosa no mi holla on mo yamiyam no jamol majum fere mako o lara on nafitoro tonde mi wala ngayandi bo semi warani non fumoron to am bo ittu ngayandi man sankitan yididirabe mada sobirabe mada be ndara kambe majum bo partage an be video majum Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. On kofna ma ngeta ma ngela na ma hayru jirudi bana mo mi ko video woni mo jamien noy on be warata to post stati mako ha WhatsApp directly ya ha posta ha Facebook mako wonay si to post stati mako ha WhatsApp jo yidi postu ko ha WhatsApp man kan jo yidi posta ha Facebook mako ha story mako to do man do bana to hos go katin dongde en andi foti en active andum ta active ya WhatsApp ni ya ha active ha ta active ya wade stati mara ha WhatsApp ni directly ya ha joda ha story mara bo bana to kalkal anasti Facebook ay ha wadi story mara o jami banni majum noy on dum wadirta mi wi acci mana video holla kala mo anda do man pat noy on o wadirta do majum na majum en nasande video majum banani amma ite ko en nasande video banda useni lotora mara habdu abonu ne hashina min je Fasaha TV gal YouTube do en non bo useni min lotore abonu ne ha page amin gal Facebook kullo tekdo useni abonu haton useni abonu nden wada video majum like useni fu min torake mala en nasande video majum banani aran ni ko wadda tawari nasande WhatsApp mala banani en don der WhatsApp meren banani to nasande WhatsApp mala e bo mini famtino hunde hore WhatsApp jani don didi je do wadata je do mari plus do hore WhatsApp business to wadda se WhatsApp je do to ngam sai nasta WhatsApp men je do sara nasta to betati ha do haddo to nasta to betati ha do sara nasta parametre haddo to nasta parametre haddo se hausa nasta ha privacy je do je yata alama bana fabrudo sai nasta haton to nasta haton shikenan sai sara nasta ha status to nasta ha status shikenan be waddante babe banni to nda haddo na warata active no majum
to mi holla non kuje tati ha pellel ɗo bandiraɓe watan en hakkilo useni ngati hakkilo ta active je ɗo yake to a posti stati maɗa to goɗɗo laari stati majum fottanimo o wala haajo ƴewa maɗa yerɓanam stati maɗa ɗo nga heɓa kanko bo posta stati mako directly ni ha stati mako on hollan mo pellel je to o ii kanko bo stati man postan ha stati mako mi tami en paami ɗo min fu miɗo active ɗum ha WhatsApp on je gotel amma mi active ha ɗo jotton mi active ɗo majum to en wara ko waddi en ha en jaba ƴamol oro kadi a laari ha Facebook ɗo ta hoosi a active haɗɗo bandam waɗa recherche banni to waɗi recherche banni yarete ha haɓɓi yarugo en bana ni ɓe wiyete waɗa login compte maɗa je Facebook majum ta waɗay login to ko waɗi o ƴemen waɗa login gam sanjino mo dépasse am je hunde ɗo to sai wata numéro am je maɓɓitiri Facebook am to haɗɗo sai a hoosa waɗa mo dépasse maɗa on wata mo dépasse am to ta wati mo dépasse ma bana ni ɗo on mo dépasse am je Facebook am mi hoosi mati bana wi goɗɗo misalu on mi holli en misalu banni on mo dépasse je Facebook hani wona to hami wata mo dépasse am je jotta to banni on ta hoosi a lowi mo dépasse maɗa shikenan sai a wara ha login ha ɗo i holli ma ɗo waɗi login ɗo a hoosa iya ha ton to a ii ha ton shikenan waddante banni ɗo on compte meɗen sai a hoosa waɗa save mana a hoosi compte e Facebook maɗa a hawti ɗum be WhatsApp maɗa continue as Abdoulkadir to shikenan en deita seɗɗa muñu bandam ta yawu to man ɗon a huɓɓata tan c'est simple wala hunde feere to han waɗa login majum men da ɗume probléme to c'est simple tan bani majum mi heɓtay ɗume on probléme je am je ɗo majum ɗo so mi de'iti mi lara mi gera probléme majum to ta huɓɓi ɗo majum ay waɗi baje mi hollima premier ɗo ni shikenan a huɓɓa ɗo bo banni Instagram maɗa ta ɗo man ɗo hoosi active huɓɓini wartan banni baje a yiyata je ɗo shikenan a postan e stati maɗa ha Facebook yaha posta stati maɗa ha WhatsApp yahan posta ha story maɗa je Facebook e non ta yiɗi active je Instagram ta mara Instagram bo yake ta posti stati maɗa ni yahan posta ha story maɗa je Instagram bo automatique wala wigo sai yaha a posti story maɗa hande ha TikTok afwan ha WhatsApp a yiɗi sai yaha wurta fayna na sa Facebook yaha posta kay ta posti ha WhatsApp ni shikenan heyma banni to ɗo on lawol majum ngola tokkoto ha banni majum heɓa waɗa bandam a hofnama yettama a yelanama hayruji ɗuɗɗi kala mo mari haaji ƴamol pat o foti o ƴama en ƴamol mako ha les commentaire o windana en ƴamol mako bandiraɓe ta heccite useni like vidéo ɗo ta heccite useni abonné vidéo ɗo bisalam mi acci on jam suutema jam.